manimo kañum e dudal ngal o ardi woni école doctoral oɗo en beltinimomo ha no fewi en paami ko haali ko kadi mboɗo sikki ko woni ɗo e sanɗa woni étudiant faami ko haali ko wittu ngo no waɗi fayida ha no fewi ete kadi ɗemgal men nenewal ngal ɗo wittu ngo ina jaɓa ɗum en calmini kadi jagorgal men teddungal gongal ɗo woni professeur Marito Niane eɗen calminamo e inde leñol ngol fof teskade ko neɗɗo newiɗo ko neɗɗo keɓiɗo ko neɗɗo kadi jaɓde feccude lesdi ndi fof ko Allah resnimo gandal ko eɗen du'onomo judde balɗe e moƴƴude battane haymo yiyanimo nani dille makko vraiment eɗen beltono monsieur le ministre ko noon kadi eɗen bismo dendagal sernaɓe wonɓe ɗo e jignaɓe ko wayno ceerno men professeur Aboubacry Moussa Lam nani ɗo eɗen bismo ɗum ha no fewi kañume jangguinoɓe towɓe woɓɓe nani ɗo en jiiɗa jutnade kono fedde godal ina bismoɗo dendagal bandiraɓe ɓe andi nde wonno godal kañum ko fedde leñol ngol wonɓe ɗo ɓe fof ina gandi godal eɗen jiiɗo mawni men Mamadou Ly oɗon gandi ɓeeɗo mulanoɓe yimɓe defte pular ko du'anteɓe ha no fewi mawni men jignaɗo men ceerno Saydou Nourou Ndiaye nani ɗo nde wonno wittoɓe ɓe so kocci baldude e leɗɗe cewɗe woni ko bitti ko mawni e ko famɗi fof koto mabɓe to ruttinte ɓe cegga ɗum ɓe ƴewtina ɗum ɓe laɓɓina ɗum ha laaɓa ɓe mbaɗa ɗum e defte leñol ngol heɓa mboɗo sikki hande ɗemgal pular ko winda hen ko yettere Allah yo Allah yaw ɓeyda kono famɗani mulɓe ɓe noon kadi ene jaa hen eɗen jettaɓe ha no fewi e leñol ngol wawa ɗumen yobde eɗen kirjina tan janggoɓeɓe yo jokku jangde so ɗum yawti eɗen calmina dendagal ko woni ɗo e étudiant ji woni sanɗaji eɗen mbiyaɓe kadi ɓe beltanama ha no fewi godal no andodiri e fedde dental ICAD godal no andodiri e fedde MEF e dendagal pelle sanɗaji wonɓe ɗo ina mbiya bisimilla mumen teskade eɓe tinni no ɗemgal ngal selliri eɗen bismo kadi dendagal bandiraɓe rewɓe wonɓe ɗo en jiiɗa jurnade ha no fewi kono godal kadi ina bismo terɗe mum ha tengti noon kadi e Maymouna Sow kañum ko dariɗo lang ha nde ɗo jonde wawi ñiɓade par ce que kañum woni kolaɗo kuuɓal godal woni secrétaire général ko kañum lomtiɗo minen fof kam lomti amen e oɗo manifestation ha wawi yettade ɗo yettiɗo emin du'onoɓe hen ha no fewi vice président godal woni modérateur men Bassirou Amadou Kébé emin bismo ɗum emin beltono ɗum nde wonno ko musidɗo men Hamme Amadou Ly wonno ɗo omo jogui gantu seeɗa o ala e Dakar eɗen bismo professeur Nalla Kane jangguinowo to to duɗal gongal Gorée woni école Mariama Ba kañumne ko nder terɗe godal mantaniɗe jeeya ko noon kadi professeur Aboubacry Ndiaye woni ɗo kañumne ko to e sem Joseph Correa woni kamɓe fof terɗe godal nani ɗo gila yeeyoɓe defte ha e dilloɓe bindi ha e dilloɓe wittu yidde moon wiide tan fedde godal ko haralleɓe ɓolɓe rendini wawɓe addande leñol ngol ko nafata eɗen du'onoɓe han fewi so ɗum yawti joom ñalande nde walla joom kikiɗo o noon eɗen bismo ɗum eɗen beltono ɗum woni docteur Mouhamadou Falilou Sy haymo yiyani Mouhamadou oɗo nani dille mum nde wonno o waɗi ko golle mawɗe siko windude omo wawno windude daari omo wawno windude cifti omo wawno windude kadi tarikh e ko way noon kono o suuɓi ko gandal bangal ƴiyal ha no fewi professeur Hamidou Dat haali ɗum joni nde wonno science ko ɗum nawata lesdi yeeso ete kadi gandal ngal tabatini tigui ɗemgal men no wawi waɗede mathématique woni science oɗo baɗaɗo
kadi ko yiyetete ko wittete ko fewjete ko fof wawa hen yaltude eɗen do nomba ha no feewi aduna o fof nani rewondi nde ɗo jonde teskade ɓiɓɓe mbimi fof kala ɗo goni e aduna o hande nani ndewondi ɗeɗo golle mawɗe ɗe mbatten ɗo ɗum noon eɗen donomo e nde ɗo deftere gande hisawe ɗeɗo so Allah jaaɓi eɗen ma en cood hen ma en kirjin yimɓe ɓe yo cood kadi yo ete andude ko yiiloyteno ko woɗɗi ko kam so Allah addi ɗum ha yetti wonti hunde yiyatode mematode ɗum ɗon kam hande ako soyneteno so saami tan hoccete e teno fulɓe ne mbiyi kadi jaaɓi ɓuuɓki ɓenduki ɓadiki lesdi ɗum kam foftani sammoɓe e hoccoɓe fof wadde noon ngal ɗo gandal towgal wona mahamnele mamoudou ko enen dañani ɗum koye men ko enen bitti ko enen bindi ko enen muuli ko enen mbaɗi fof wadde wonti jeeyi men eɗen jettira ɗum Allah ha no feewi nde wonno Allah kadi ne wiya so moƴƴere mum yettama tan ɓeyda nde wonno eɗen jiiɗi kadi goɗɗum yo Allah jokku balɗe makko onoon arɓe ɓene eɓe keɓani fartange arde fof ina heewi wonɓe lawol cuwa yettade ina heewi kadi nodduɓe men kadi ina jinno taw rendude men kono mbi ko yo ƴettane ɓe gurda e men ndeɗo dillere wande fayida ɓen ɗon fof ina beltane ina bisme ɗum noon bandiraɓe sago Allah sago moon on jarama no feewi